bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam mi salmini on mi ñaguino mon Allah moƴƴere onon kala e kuuɓal en garti wadde nde mbaɗannoɗen kala e saaha nde tawno so tawi huuɗe juuti Allah ne weela kono gonga ene tawa en calmini guila e debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓutto cewɗo jol dabɓo moɗo suka ɗo way wonde e jokli windere nde kala en mbimo kisal majjire makko en ñaguima gueno joom baɗe e joom bawɗe kanko woni towɗo townuɗo kala ko towi, kanko woni tedduɗo tedduɗo kala ko teddi, lamɗo laamiɗo ɓen laamaɓe, kanko tagui konngol won ngol woni ko ngol woni ko haysino ngol wonani ko ngol woni ko hattama wonde ko woni ko no wawata ittande en oɗo bala ne tawno ko kanko tan woni bawɗo kattanɗo jilliɗo windere nde biyeteɗo coronavirus ne wawata iwde e nder windere nde kala ha wonta dartol ko heddi ko noon hande jiɗɗen yewtude koye balle ɗe président de la république yaltini fewde e population mum ko ɗum woni ko jiɗɗen yewtude sabu ɗum eɗen gandi fulɓe ne kewi wiide longto moɗa on so halfinama ngaalu toɗɗo wonmo yurmota komo ene jogui ko jogui ko kono ne yiɗi tettude eko joguiɗa ko watta eko jogui ko ɓama on so tawi wonde tigui rigui ha joni halfinama ko poɗɗa jeyde tottatama ko ɗen caɗele noon woni ɗo gonduɗen ko heddi ko noon kala kone waɗe hen yo yaw ne tawno hande e nder dowri ndi e nder nokkuji ndi e nder Fuuta Kumbo yumen wonɓe gandanɗa hoorema so kirtima gottata ko wonɓe gandanɗa hoorema so gottima kaccitta ko wonɓe gandanɗa hoorema ko Allah tan andi no gurdi ne hajirten yalla wadde noon woto neɗɗo jogo o wona ɗo woni ɗo o sikka wonde ko jogui ko ɗum woni ko neɗɗo fo jogui o sikka wonde ko wawani hoore makko ko ɗum woni ko neɗɗo fo wawata hoore makko neɗɗo ne foti jogade ngilngu ɓernde yurmede wona e mum taw kala mo yi ene yurmo ɗum kono noon sa ƴeewi wonde ne hunde nde yaari ni ene hunde nde wuuri ni ene hunde nde sifori ni e ittoɓe juuɗe men ene mbaɗa e hunde nde a andat wonde oɗo o wat o añi tan ko wiyede wonde ha joni o waɗani haadi ɓe mbaɗi kono kam aɗa andi ko waɗata ko wona yidde mo tagi mo wadde ko waɗata ko ne tawno so yiɗi mo wadde ko ɓuuri ko waɗi ko haala ha woni ɗon ko haala ha heewi woni ɗon gueɗal gongal ɗimmal ngal hewɓe mbaɗirta hen ko yidde inde holko woni hewɓe mbaɗirta hen ko yidde inde ne tawno mboɗo rokkuma kono ko dokkatmami ko alay sago ko ma ayawam feeña hen mboɗo rokkuma kono ko dokkatmami ko alay sago ko ma médiaji ngara mboɗo rokkuma kono ko dokkatmami ko alay sago ma woɗo ɗo jowdirɗen mboɗo rokkuma kono ko dokkatmami ko somi yiyani hen hooram ɗum a heɓata somi rokkimo noon a heeɓi a ɓami hankanti firtika heddima e jimandam ala neɗɗo aɗa wawi rokkude ɗum jagga kono dignité mum woto ƴeew tettuɗo ɗum saga nde dokkata ɗum de wona a rokki neɗɗo tan hankkandi a tetti ndimagu mum ala c'est pas comme ça aɗa wawi rokkude neɗɗo taw ko kañum ɓurma ndimagu neɗɗo aɗa wawi ittude dokka ɗum taw ko kañum ɓurma ndimagu ne tawno wonɗo neɗɗo ittata hunde mum totta ɗum neɗɗo o taw wona moƴƴere mum ko jeɗɗu neɗɗo o woni hen so tawi jeɗɗu neɗɗo woni hunde hay sinna yiɗa falla budda a ittat totta ɗum ne tawno ko fodore adi tagore so Allah fodi wonde a totti neɗɗo a totta ɗum ko heddi ko noon ko siftonardeɓe tan ko Aliou Sall oustaz Aliou Sall wi ko o wi wonde balleteɗe ɗe ummorade e président de la république fewde tigui rigui ha joni population o kala mo ɗum wawi rewde e jungo mum sa itti hen kilo a ñaami woni sa foti tottude tigui rigui ha joni ujunere a totti temedde joyi goɗɗe ɗi a waɗi ɗum e posma ñane janggo ummital ɗo gandanɗa hoore ma godal tan woodi ha abada hedoro ko neɗɗo o wodiri ne moƴƴi walla wodiri ne boni kono eɗen ñaago Allah no godirten ne feewi kala jiɗɗo wodirde ne feewi noon wiyama kilo maaro sa ñaami hen e nder oɗon tuma ko kiloji jogotoɗa e nder oɗon tuma aɗa yillo ɓen ɓe ponnoɗa tottude a totta ɗumen nde tawno ñamɗa ko goddol ɗum waɗi noon aduna o jarani ɗum ɗo mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata ala ko gasata so wona laamu gueno koɗo minen onon dirigeant ji ɗi oɗon poti jogade amen yurmede holko woni oɗon poti jogade amen yurmede so tawi élection ngaji jonti goto e mon foof ara ene fondodira e amen balaɓe goto e mon foof ara ene funtodira e amen goto e men foof ara e nder oɗon tuma ene ɓadikino goto e mon foof ara ene
fenta penale e nder oɗon tuma ɗe gandanɗa hoore ma latota ko ha abada ene wiya ko so tawi nden yonti ko ɗum woni ko mbaɗanmi ko ɗum woni ko gollanmi tawa sans pour autant ko jomum haalata ko yettaki ɗum hay segene so tawi jomum heeɓi ko yiɗi heɓde ko yejjiti ko wino ko kono noon enenne eɗen jogui caɗele woni jogaɗe caɗele ko pamen fodde rokketake tettete te tettata fodde ko ganduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni ha timma wonɓe ganduɗa fodde alay sago foddeji ɗi tette e mumen ɗum noon so tawi wonde neɗɗo o arema o funtima goo woto jaɓɓo funtuma ɗiɗi so funtima ɗiɗi woto jaɓɓo funtuma tati kono so funtima tati tan faamo wonde ka huwere hankanti a wonti dammuwol makko kala no wela ko hono noon kala no weldira aussi ko non woni no hersituma ɗum waɗi noon toujours enen eɗen mbiye ken jannguɓe eɗen mbiye ken anduɓe kono jangde men nde e gandal men ngal wonɗo ngal feeñani e banggue dawrugol toujours kala mo jinganɗen balluɗen ha joni ngabbinɗen ɗum tontuɗen ɗum coowi yejjiti wonde ko waɗanono ko so tawi yeehi noon ha ronki dañde tigui rigui ha joni ɗum ko joguino ko arta e men noon wiya wonde somi dañimami waɗ ɗum somi dañimami few ɗum somi dañi taw foof ko fenade ne taw noon so tawi neɗɗo dañi fewnani so waasi e nder on tuma o arti o wi so dañimo wat so dañi e nder on tuma ɓurat ni bonde eno wano ni no jogori waade o heddi ko noon oɗo covid-19 o ardire windere nde ko leçon surtout e nder leydi men Sénégal ne tawno leydi wawa ɓamtade gaga ndema enen eɗen jogui environnement il faut gabbitiɗen e monde rural he c'est très important hande ɗiɗo milliard uji mbaɗen débloqué sonno eɗen joguino miijo e nder oɗo tuma liggade ɗum e ndema ɗo hen e nder leydi men ndi so tawi ko wayni hen laatima en jaharaɗe en jogui o maaroji eɗen gadda ɗum ɗo hen ɗiɗo milliard uji mbaɗaɗi débloqué e nder oɗum tuma so tawi no wonti ɗi mbaɗanomo débloqué walla feccere e majjum waɗanomo débloqué waɗama ɗo hen e ndema fot ko wadda ndema ka noon ko ɗum ko mbiyami ne tawno ndemowo wawido kañum ko jalel mum tan jogui e sa fami ala auto ji pattam lamen ɗi gandanɗa hoorema ɗi woni ɗo wawata remrude ha wawa yencinde hen ko yiiɗi yencinde hen ko ɗum haysino so tawi neɗɗo woni jiɗɗo liggade heɓata ɗum alay saago liggotoɗo ko ma jogo kaɓirɗe sonno yimɓeɓe dokkanoma kaɓirɗe poɗɗo hono noon eɗe liggo hande wona kaɗo haala haalate moni kala hande goddol mum nane yowi ne wonde ɗiɗo maaroji garoji en yiɗi feccade hen holno feccorto hen tawno noɓe kaldi ɗum ni ma wot heɓɓe ma woɗɓe keɓani kono eɗen gandi tampere hande mo tampani e nder leydi men Sénégal so wona kamɓe liggotoɓe e nder gouvernement ɓe on ala te haysino coronavirus o iwi ɗo e nduɗo lewru crise économique o kam woodi ha paari ne tawno eɗen gandi joom jawɗele en fof jaɓata yaltinde jawɗele men ne tawno mbiyata ko risque ɗum enen fof eɗen gandi ɗum ɗon ko heddi ko noon min vraiment mi yaadani e ɗiɗo milliard uji jaltinteɗi ene dokkire yimɓe jaadumi koye gueɗel gotel fonno wonde min e yiyandam ko hande ne ɗum ɗo woori ni ene ɗum ɗo wayni fonno ko gueɗel gotel maaro ko usse nebam ɗam usse gaz usse ko fewte alimentation fof usse ha laaɓa courant usse ndiyam ɗam usse ƴeewe so tawi ene wawi rokkitede comme no rokkitani gratuit ɗum noon so tawi waɗirama hono noon e gantuma ma yimɓeɓe mbawa dañde no guurdi mbaɗa taƴanka bilan ko wiyatake oɗo heɓani kam o heɓani walla oɗo heɓani so tawi bidon diwlin fonno wonde par exemple ko ujunnaji 4 watte ha ujunnaji 3 walla watte ha ujunnaji 2 so tawi sac maaro waranno ko ujunnaji 3 watte ha ujunnaji 2 walla ujunere e temedde 5 e gantuma kam ma hunde nde usso te kadi aussi wontata haala wontata e hunde kono hande so tawi ɗum dawri feccede e nder nokkuji ɓe mbi ko ma won 80% kala ɗo garɗa e commune jomumen ene mbawi hebde ɗum kono woni ko heɓata hen ko 10% ɓeɗon 10% noon ene gasa taw ko kamɓe ɓuuri harto jinde ni eko rokkete ko minen min tampi e jiye kam mo mbattano min tampi aussi e yidde ha joni hollude yimɓe oɗone mbaɗana walla hollude windere ne oɗone mbaɗana hankanti maaro addama
fotoje mbaɗama caméraji e journaliste uji fof ngari catti ɗum e nder oɗon tuma kono noon yimɓe nana kakka ene jiiɗi hebde hen ene donki ɓene mbiya emin jogori hebde ɓene mbiya min jogarani hebde e nder oɗon tuma wadde noon ko ɗum woni ko fulɓe kewide ko lalla diwata ɗum sora fulɓe ne kewide so tawi a tawi banden ene kirsa won ñeddowo laamu sénégal noon ko ɗon woni no yarata kala ɗo laamiɗo o tawri o to no ɗacciri so ari wiye wonde ko kañum changeata waɗa ko ɓuri ɗum ɗon bonde kono noon président Macky Sall ene gasa taw ne yiɗi liggade kono ɓewe liggottoɓe ko est ce que kañumen ene jiiɗi liggade ko ɗon probléme o par ce que nokku ɗo longuere foof waɗata koye hunuko mum ngala yurmede e nder oɗum tuma so tawi ngari ɗo hen jiyata ko segguji mumen ceggo ɗumen ene hankanti diriyankoɓe cato ɗumen kañumen jiyata ni ko gandanɗa hoorema ko yimɓeɓe guuri ko walla jiyata ni ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo ene foti wawde waɗede jomumen mbaɗa c'est pas comme ça que ça fonctionne onon noon wiyoɓe kon intellectuel wi yonti darde mon kadi aussi vous les musiciens goto foof eɗen mbayi tan ha ganden e paaɓi gonɗe nduguri ngok en tampi e ngok ko poɗɗon yimde ko jimi ɗum ne tawno ko coronavirus jimano ɗon corona heege yonti ngulle ha aduna o foof nana foddeji ɗi mbaɗe kono noon sa woni ɗaminowo sa woni ɗaminiɗo kewɗa mayde koye damal galle pen o ne tawno ɗaminiɗo haalta gonga wiyata ko sa haali gonga ren nden wonde ko jogorto hebde ko wasa ɗum hebde so ɗum ɓenni aussi battidirtomi ko Youssou Ndour yimɓe mbiyatake wonde woto ndentu yo rassemblement ɗacce an aɗa rendina musicien ji ma e orchestre ma e jaam ha joni e nder galle mon minen soɗo jiiɗi ittude min e stress on gullat daɗe mon nane e sa famille ɓen ɓe gandanɗa hoorema juuɗe men jettaki keceji men mbaɗa feere dokke ko gandanɗa hoorema ko guurdi kono so tawi neɗɗo jooɗima hirtaki hay sinno huɓɓi tele wawa yebde ɗum tawatno tawata ko bawɗi rewde nana piya ɗum noon ko ɗum woni ko jinnomi wiide ce qui est l' essentiel wonɓe gandanɗa hoorema ene katojini eko wiya ene rokke ko goddi mumen nani hen kadi aussi telle sorte ko dirigeant ji ɗi ardiɓe e chef de village uji wi yoɓe ƴeew noɓe peccirta ɗum ɓe mbasa ɗawde hen hay goto ne tawno so tawi hunde wiyama ko leydi jeeyi addama e nder leydi kala kato jinɗo hen yo essaye tottede hay sino so wonti goto foof ko libar heɓata ko heddi ko noon vraiment ko wiide bandiraɓe yoɓe mbaɗa partagé ɓe mbaɗa aussi abonné ɓe mbaɗa like ɓe ɗacca hen commentaire uji mabɓe ne handirtani hen alay saago so tawi aussi a woni e nder rendo toujours so tawi a yii ko gandanɗa hoorema vraiment ene foti ɗum wawde haalede haalat voilà ko heddi ko noon vraiment j'ai pitié par ce que Sénégal hande wonɗo fonno soynede ɗo banggue démocratie wonɗo fonno soynede hande ɗo banggue dirigeant ji ko wona mo gandanɗa hoorema nokkuɗo longuere fof waɗata ko huuɗo ko te moni kala so tawi tekkini tan ko bande jam so tawi joomum lañi heewi tekkinde tan ko haajoni ko banggue mum ɗum noon foti ko dokkude foti ko gasde ha laaɓa car ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen ko guure mumen e nokkuji mumen tan woni fandare mumen ko ɗum tan woni miijoji mumen kala hen ha joni coɗɗo haysino ko 20 tonnes maaro aduna Allah foof tina ɗum taw no jogui ɓe gandanɗa hoorema ko bawi faluji goɗɗi caggal mumen ko kañumen jalɗinta ko mbaɗata ko so tawi attaqué jomumen pina gara galle ma doppu ɗum walla mbiyana mbarma walla ni jarano ɗumen tigui rigui ha joni werladema korte bandiraɓe so tawi duddu wonko wawi yo moccu deyrel mum ɗum noon kala baɗɗo haalete mo waɗaka kala min kalat no joomum yiiɗi fof noon yo wa on jarama.